Nde lanndal men ngal, ngal woni très simple. Lanndal ngal ko woni, ko honno coup d'état innete e Pulaar? La ilaha illallah. Coup d'état. Musidɓe yiɗɓe, haray on jaaraama, mi salminoo ɓe innde mon, yettoore mon, e mo be denndaangal mon kala ka jooɗori ka hoore leydi ɗo, enen fulɓe ɓen fof, ma nanayɓe fulɓe, woni fulɓe woni nanoowo Pulaar kala ka jooɗori ka hoore leydi ɗo. Haray no woowi noon, en ari hitaande hesere ari, haray mo be miɗo yelanii ɗum, honno yo hitaande hesere duumo e hoore muɗum, ɓeydana mo cellal, okkora mo be ko ɗaɓɓi kon. Haray ngol ɗo kadi en ari kadi en addori kadi ko yonata kadi no woowirɗe waɗde noon. Haray lan ari lan addori lande seeɗa, mi landa on ɓeydodiren ɓay Allah waɗi Pulaar ngal hingal luggi, ko fina faama faamina, faamina e mo kala. Haray ko ɓeydodiren no yiiruɗon noon. Hannde lan addani ɗo Nene Fouta, haray no yiiruɗon ka senngo ɗo e Lagine ka meɗen, watta ɗon drapeau men on dow ga. Donc haray lan invité jeunesse men on fof, tentini on enen fulɓe ɓen, mo be yo teddin haala mum kan, mo be waɗu feere no haala mum kan immora. No wano sukaaɓe yimayɓe ɓe woni ka Pulaar, woni ɓe wonɓe woni blogueur ɓen, woni menen wonɓe waɗde vidéo ji ɗin. Haray mo be lan encouragé ɗon kala ka jooɗori o. Sans tarder, en continue yi'o vidéo ji ɗi yeeso. Mo be no waawi haalde avis mo on ka nder commentaire ji, hara mo be ɓeyditana hedditiiɓe ɓen, hara yennindiraaka. Mo be teddina oya, ɓay Allah waɗi ko inna kon, ko teddungal pullo ko ɗum. Ɗo wernen mo be, jonnen mo be kiri muɗum gandiri kile ɗo. En fotti e musidɗo mo, mi ɓuri tan ina tun haray ber wowɓe ɗa ndaarde ɓen, on yi'ino mo déjà e vidéo ji ɗi men adino waɗde. Haray en salmina musidɗo, a jaaraama. A jaaraama den, Marsulen. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Awa. Haray hatta aɗa waawi anndintinaade jamaa on ko an woni hombo e ko honto e ka meɗen, mbara fii ndaara e ma kesum ɓe anndaama ɓen. Ok, ko mi woni Ceerno Hamidou Ba, jibinande Kindiya. Donc, wano no wiiri on noon, min fottino e saa'i goo, o waɗi lan vidéo goo quoi. Donc, mi détaillata ka ɗuuɗi, comme ça min yaha yeeso yo question mo mon lan addande ɗo ko haray on fof on salminaama. Awa, haray mo musidɓe men ɓe Kindiya wonɓe nder ga ɓe denndaande Lagine, denndaande fulɓe, haray mo be hiwraama kala ka jooɗori. Haray hannde meɗen ari men ka ngesa, ka lowre amen, meɗen addori keriije ko yonata, men faalnoma jonnude an kadi rema geɓal ma mbo. An noon ɓe innay noon ka meɗen mo remi, honno mo remi maaɓi. Naam. Ka duuloygol ko kañum tun ka. Kañum tun. Awa haray ko lanndagol ko min attoma lanndande ngal. Ko honno coup d'état innete e Pulaar? Ɓay ko ɗum ɗon feƴƴi ka leydi meɗen ɗo. Ok, coup d'état e haala Pulaar, ko ɗum woni huuɓeede. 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 Si, huuɓeede. Ɗa waawi en firtande seeɗa ko huuɓeede, ɓay min ko mi tanƴini kon huuɓegol. Ka ko huɓugol. No, huɓugol e huuɓeede no serti. Aha, huɓugol goɗɗo ko si a huɓi, exemple, o si a wurgiti koyngal ma, ɗum ɗon ko huɓugol. Ok. Huuɓeede. Donc, no wawi wa si tawi goɗɗo iwri, voilà, iwri ka yaasi, ari tawi on ɓe on anndaano fii mum, ɓe huuɓi on. Ɓe huuɓiima. Ko ɗum ɗo woni huuɓeede. Awa, musidɗo. Donc, min o, min ko ɗum mi sikki, coup d'état no wiyee Pulaar. No wawi no wonde ara no firti goɗɗum goo aray, min ŋabbi on ka réponse, tawi mi répondaali. Awa, aray no haaliri, no haray ɗon habbi ka réponse. Min noon lan anndi tun huuɓeede, kono mi haaliri no mi ɓuri tañaade ko woni huuɓeede. Ko si wono tampay ko nder ko annduɗen kon. Min minigere ko an tun, ɓe ara noon ɓe hulndina ma, woɓɓe inna ɗum, woɓɓe inna ɓe huuɓi lan. Musidɓe men haalay ɓe Pulaar ɓen. Wooden ko lanndiɗen ɓe ndaaren, Allah waɗi Pulaar ngal, hono luggi, ko fina faama faamina, ɓeydana mo kala. Onon ko onon ɓuri anndude ooti, min ko mi hollay on woni ber ko mi anndi kon, ɓeydondiren e nder muɗum. Musidɗo, aray a jaaraama. Jaaraama, bappa. Aray hatta mi tanƴini déjà woodi no yiwɓe, yiwɗoɓe me o ɗo e ka nder vidéo ji ɗi mi sakkiti waɗde ɗin. Aray hatta aɗa waawi annditinde yimɓe ko a woni hombo kadi, honto kadi immorɗa kadi ka leydi men Lagine. Ya, ko min Tahirou Mamou Bulliwel, Mamou Bulliwel. Awa, ko Tahirou Memou Bulliwel. Mamou de, bappa. Ah, ko Mamou ka ko Memou. Mamou, Mamou. Jooni hatta aɗa waawi men senndirande ɗo. Min anndi ko Memou, mi nanta ɓe inna. Way noon ko mi laɓe noon. Awa, musidɗo, haray en alaa ɓooyinde haa toon. E lanndal hannde ko men addori kon, ko honno coup d'état innete e Pulaar? Ah, kawlo, ko innete ko lanndingol jaggu. Lanndingol? Jaggu. Lanndingol jaggu. Comme ka men ɗa ko noon no Alpha Condé so njiyee. Koɗo ngaalaki ɗum. Lanndingol jaggu. A ɗum ɗo ko ɓe Memou ɓen ni wo ko lanndingol jaggu. Jooni a tawno gaɗɗo wawi men haalande ko honɗum tamƴinoɗen e nder ko Mamou on ko haali kon. Haray population Mamou on, haray walta ɗo musidɗo mon on nani. Sina ɗum ɗo on. A wuttay faabe ka ko. No, ɗo langani yimɓe buy jokkay. Ko woni hombo. E kadi ko honto yuruɗa kadi e ka leydi meɗen. Ko Namo mi laɓe. Aray ndarno e vidéo men fof o anndi ko honto kay noɗo ko Namo o laɓe. Aray ko musidɗo men ni, aray en salmini mo fota kala ka yummori. Aray mi salmini on ko paykun Kindiya quoi. Ko mo pita tigi, ko mo pita tigi tigi on nani, Namo Pita Maasi. Ok, musidɓe, mi aray on nan alaa ɓooyde haa toon. Haray musidɗo, hannde meɗen ari kadi, meɗen addori lowre kadi. Meɗen addori keriije noon kadi. Min faalama jonde geɓal ma ngal, min ndaara sa remay sa gaynay. Tigi noon no waawi remugol moƴƴa no Mama Soro mum no accuno lowre njande pita. Ok, musidɗo, hannde lanndal men ngal, ngal woni très simple. Lanndal ngal ko woni, ko honno coup d'état innete e Pulaar? La ilaha illallah. Coup d'état ko njaggu. Coup d'état, ko honno innetee Pulaar? Ɗum ko, ɗo mi anndaa si na habboyto mi taxe ko yo quoi, non mi ara mi jaabo ma. Ella, ko njaggu quoi, min ko njaggu on annduɗa? Ko njaggu mi anndi. Ok, o haali kanko ko honno hakkille makko kin nangi mo. Ko innetee kadi. Ne, hiɗa hooli? Ah, miɗo hooli. Jooni onon wonɓe ndaar. Fenaande jaabe ko commentaire. Awa, ɗo waawi jaabaade commentaire anno. Min on lan anndi non wonaa ɗum ɗon. Kono non kanko haali ko anndi ko ɓayɗo anndi Pulaar ngal no luggi. Jooni yo ɓe wonan en seede. Seede quoi. Awa, ɗo waawi wonande. Ɗo waawi wonande seede. Conakry, demain où je vais, je reprendrai Conakry. Et si demain je meurs, enterrez-moi à Bitama, si juste à côté de Baba, c'est pas loin. Demande-moi d'où je viens, je reprendrai. Demande-moi où je viens, je reprendrai Conakry. Et si demain je meurs, enterrez-moi à Bitama, juste à côté de Baba, c'est pas loin de Conakry. Conakry, Conakry, ma belle amoureuse. Conakry, la douce, Conakry, ma douce pleureuse. Conakry, ma, Conakry, Conakry va sentir pipi. Ko yeyete yeɓete. Ko yeyete yeɓete. Ko yeyete yeɓete. Est-ce que ça va? Ça va? Merci. Hey, priez le but, priez le gain. Priez le but, priez le gain. Donnez de l'amour, soignez les peines. Donnez de l'amour, soignez les peines. Réussir sa vie, fermez des gueules. L'échec ici, c'est le totem. Le rap d'aujourd'hui est devenu obscène. Baiser des mères, c'est le seul thème. Ça tombe bien, on y excelle. J'ai des frères, j'ai connu le rôle. Sur le